tawde enen mbiɗen ko heɗen korsini pulaw tawde enen fof mbiɗen ko heɗen korsini pulaw heɗen jiɗi ko ɓamti pulaw heɗen jiɗi ko ɓamti pulaw heɗen jiɗi ko ñaanti pulaw eɗen jiɗi ñaanti pulaar wadde hino foti jarande en wadde ina foti jarande men lewru fof temeɗɗi lewru fof temedde ɗiɗi e dow inde pulaw e dow inde pulaar walla lewru fof temen nayyi walla lewru fof temedde nayyi e dow inde pulaw a dow inde pulaar temen ɗiɗi woni temedde ɗiɗi woni ñalawma fof ɓuuri jeego ñalawma fof ɓuuri jeego temen ɗiɗi woni temedde ɗiɗi woni 1,50 o wi euro 1,50 euro e feccere euro e feccere wonande gonɗo france wonande gonɗo france wadde mbimi min adama o wi kanko adama o miiji tawde eɗen jogui ɗeɗo pelle ta eɗen jogui ɗeɗo pelle mbiɗa yinno ina yiɗno dañde temedere feɗ mo o daña temedere feɗ taw ko yarlati taw ko yarlati taw ko hooreɓe yiɗɓe pulagu ngu taw ko hooreɓe tiɗɓe yiɗɓe pol ko gonɗen ko dow majjum so tawi ko fedde wadde temen ɗiɗi neɗɗo tawi ko fedde wadde temedde ɗiɗi neɗɗo horaki waɗa hen temedere jaɓɓe horaki ma wat temedere jaɓɓe sen dañi temedere jaɓɓe sen dañi temedere jaɓɓe goto fof so waɗi temedde nayyi misal goto fof so waɗi misal temedde nayyi lewru fof ma nden fedde dañ ujunnaji capannayyi ma nden fedde dañ ujunnaji capanɗe nayyi siko tawi woni temedere fedde so tawi ko temedere fedde wadde firti ko lewru fof wadde firti ɗum ko lewru fof nden fedde ene daña million ngaji nogas nden fedde ene daña million ngaji nogas fedde nde ne mbaɗɗen nde ene daña million ngaji nogas e fedde nde ne mbaɗɗen nde ene waɗa million ngaji nogas sen mbaɗi ɗum lebbi jeegom siken mbaɗi ɗum lebbi jeegom dañen million ngaji temedere e million ngaji nogas dañen million ngaji temedere e million ngaji nogas taw an mbannaɗa tan ko temedde taw an temedde nayyi mbaɗɗa so tawi mbiɗen ko yen nanodir mbaɗen temedde ɗiɗi lewru fof goto fof yarlito wiye ɗeɗo temedde ɗiɗi lewru fof ma waɗ temedde ɗiɗi tawi mbiɗen ko eɗen nanodiri e lewru fof goto men fof ne waɗɗe ɗo temedde ɗiɗi men yarlati sen mbaɗi ɗum lewru sen mbaɗi ɗum lewru dañaten ko million ngaji sappo dañaten ko million ngaji sappo taw min ala ko mbaɗi sowona temedde ɗiɗi taw ala ko adama waɗi tawi wona temedde ɗiɗi Oumar Bayal taw waɗi tan ko temedde ɗiɗi taw alaji Oumar Bayal taw waɗi ko temedde walla abal waɗi ko temedde ɗiɗi walla abal waɗi ko temedde walla goɗɗo waɗi ko temedde ɗiɗi walla jaani ba waɗi ko temedde ɗiɗi walla maayo poli walla bagaɗa par lewru so wayi noon si mbaɗi noon hawrata ko pelle sappo pelle temedere ɗe o wi pelle temedere ɗe kala lewru eɗen mbawi fottitinde million ngaji sappo lewru kala yeeru eɗen mbawi dañ million ngaji sappo wadde kay